في سقط غوتو أن أبا الفتى المذكور بامم سقط كالادو أن أبا الفتى المذكور بامم سقط كالادو كان رجلا صالحا كغوركو moƴƴo wonno min bani israil jonon kada hadaratuhul wafatu mayde are makko hankande o yonti mayde wa kanat indahu baqaratun omo jogi ko wiyete nagge kada waladat unsa nagge nge jibini nyale fa akhadha tilka al unha wa jaggi nyale nge kanko baba o wa wada'aha fi ghidatin o ƴetti nyale nge o waɗay ɗum e dundu wa awsa ummal ghulami o wasiyi yummum cukalel ngel an tu'liyahu tilkal baqara nde yummum cukalel ngel tottata masalan cukalel ngel ngeen ma nagge hina yakburu sahade cukalel ngel mayi mawni so cukalel ngel mawni yo yumma o tottu cukalel ngel nyale nge o mata kanko babiraɗo on saha o mayi summa innal walada cukalel ngel sara yaha taɗibu ngel wattidi e ngel teena waya bi'ul haɗaba ngel yeeya leɗɗe ɗe wa yaqsimu samanahu ngel fecca kalis leɗɗe ɗe asalasan pecce tati yasrifu sulusahu so ngel yeeyi leɗɗe ɗe buttati heen mbuuɗu ngel ñaama mbuuɗu ngongu ngu ngel rokka yummaggel mbuuɗu ngongu ngu ngel sakko so jamma ari ngel fecce jamma pecce tati heen feccere ngel ɗaano nde feccere ngel rewa Allah nde feccere ngel wona ligganade yummaggel ni tan ngel wuddi goɗam falamma kabural ghulam nde cukalel ngel mawni qalat lahu ummuhu yummakko wimo idhab ila al ghidati al fulaniyati yaato dundu maniru eɗen mbiyata dundu hakkude walla dundu belmaga walla dundu gonaki walla dundu dongel ya ndun dundu fa inna fiha baqaratun ene to dundu to nagge taraka halaka abuka nagge nge ko bamma woppanma ɗum a faami in fa inna fiha baqaratan ene to dundu to nagge nagge nge taraka halaka abuka woppanma nagge nge ko bamma wa awsani bamma wasimamami ko yumma o haalantamo bamma wi ida kabirta sa mawni uudi haalaka yomi totte nagge nge wa aqsama alayha o woodi e nagge he noon bi ibrahima al khalil o woodiri ibrahima khalilullahi o woodiri ishaqa yaquba sa are dunde he fa innaha ta'ti laka da'iatan sa ari to dundu to ma nagge nge are ma ene dofti fa ala cukalel waɗi kama amaratuhu hono no yummo o yamirimo ɗum fa ja'at lahu da'iatan o dari e dundu he tan nagge nge are makko kanko cukalel ngel wa qala nagge nge wimo irkab ala zahri wadɗo e keecam mi nawma fa qala cukalel ngel wimo wi nagge nge inna ummi lam ta'murni birrukub nenam yamirani mi yomi wadde aha yamirani nenam wi tan ko yomi adde kono wiyani yomi wadde فقالت له نجنجي ويمو لو ركبت على زهري ما قدرتني إلى الأبد مي وودي ساواتي لو ما يدو أم أوانتا جنگم ها شيء دك دفتر دي مجي دي سنو دفتر نجي پردت فأخذها ونجي نجي وذهب إلى أمه ويهيت يمك فقالت له يم أويم اذهب إلى السوق يا فوجير فبيعها ب3 دينار دنانير ينج من كلجة تاتي كاني على مسورة نون إديسنا دم يا تون نجيانج من كلجة تاتي كوسو ودي دكتور من كلجة تاتي أرتو كالتنان نجا شو كلنجليه tan babiraɗo are makko e mbaadi maleyka maleyka are makko e mbaadi babiraɗo tan jogui sawru mum e lewe kono tefanke ni tan are makko wimo bi kam tabi'aha no foti ko jeeyata ndi ngaari nde nge nagge fa qala bi salasati dananira kono ala masirati ummi
mboɗo yeeya nagge nge min kelleje tati kanŋe e yaade disno yaade nenam faqala lahu biha li bi sittati dananira min gayri masuratin babiraɗo garɗo babiraɗo malika garɗo e makko mbaadi babiraɗo wimo min yeeyam ngaari ndi yeeyam nagge nge min kelleje jeegom kanŋe mbasa disno yaade yumma o wi ala mi wawa mami yahto nenam tan cukalel yeehi fayto yummum o haalani yummiraɗo wimo so artema yeemo men kelleje jeegom ɗe kono kadi artu kadi ga yeemo men kelleje jeegom ɗe garta kadi ga o yeehi babiraɗo arte makko kadi wimo yeeyam nagge nge men kelleje sappo e ɗi tawa disnaki yumma o wi ala mami yaato nenam tan o yeehi yumma ko haalani yummiraɗo wimo inna haha malakun o ko maleyka wona neɗɗo no yummiraɗo wimo yumma nan gal ande kay yummiraɓe ne certi de ande o yumma wona beyje de ma taw ha o wi o ko maleyka wona neɗɗo yaato makko mbiyamo mboɗo salminamo sa yeehi mbiyamo beele a yeeyat nagge nge walla a yeeyata cukalel ngel yeehi yetti babiraɗo arte makko en jogui sawru mum o wi nenam wi ne salminma nenam wi beele mi yeeyat nagge nge walla mi yeeyata maleyka o wimo bani israil wonɓe ɗo e wuuri heɓe koreji mon ɗi yuqtalulahum qatilun eɓe mbarana neɗɗo joni noon neɗɗo o ɓe mbawa hebde andude barɗo ɗum so wona nagge mon nge joni noon hoto yeeyge so wona hewande nguru magge kanŋe so nge hirsama nge huttama waɗama no sumalle ni loowe kanŋe ha heɓa gembol kanŋe on saaha ɗum woni jar magge so ɓe mbaɗani ɗum hoto yeeyɓe fa faala ma amara bihi sagata o kañum ne waɗiri noon hono no maleyka o wini o wi wol fata noon huwa sabu sahiyu o wi oɗo sagata ko sagata kaare siya ɗigganɗo jinnaɗo mum la sakka annahu kana kazalika alay sago o dañira ni nde moƴƴere alay sago o daña ɗum on saaha ɓe gaare makko ɓe jiili nayyi foof e wuuro he ɓe donki dañde nagge wange noon ɓe tawi nagge nge koye juuɗe makko tan woni fastaraw ha ɓe coodi nagge nge bi milɗi miski ha zahaban hewande nguru muɗum kanŋe fa zabahu ha allah wi ɓe kirsi nagge nge wama kaadu ɓe ɗeɓani noon yafa aluna nde ɓe gollata ɓe ɗeɓani gollude ɗum nde wonno ene heewi wona bimine heewi saabu rasulu sallllahu alih sallam wi law zabahu seɓe kirsino ayu baqaratin kanat kala nagge nge ɓe kirsuno la ajza'atuhum ma yonannoɓe nde Moussa wi ɓe kirsu nagge nde nagge fof ngeɓe kirsuno ne wawno wonde kono noon walakin saddadu ala anfusihim ɓe cattine koye mabɓe i fa saddadallahu alayhim allah ne sattine mabɓe wa id qataltum nafsan tumane mbarɗon fittaɗu faddara atum duñodirɗon e fittade he goto fof wiya ko ɓe mbari ɓene mbiya ko ɓe mbari faddara atum fiha duñodirɗon hen o ne wiya ko o o ne wiya ko o wallahu allah noon mukhrijun kanko woni peññinowo ma kuntum ko laati ɗon tabtu wono no cuuɗa e alhaali magge allah wi kañum woni peññinowo fa qulna min mbi andi ɗum ɗo ko jumla mutarate kono oɗo jumla oɗo aya fonno arde kono arande qissa to tono fonno arde kono allah addimo ga ko mbawɗa hen ko mbawɗa hen allah wi fa qulna min mbi idribuhu piye mayɗo o bi baadi ha yoga e nagge nge eɓe kirsi nagge nge allah wi ɓe taƴ ɗemgal ngal ɓe piye mayɗo o walla ɓe taƴi rumbuturu ndu ɓe piye mayɗo he dal ɓe pii tan ɓe mbi ko ɗemgal ɓe mbi ko laatiki ɓe piye mayɗo he tan fa hayya mayɗo wurti tan jooɗi ɗo mayɗo wurti jooɗi ɗo won wiɓe ala andi neɗɗo
ɓe mbi ko buhal ñaamal ngal ɓe piye mayɗe he ɓe mbi ko hettere tew tan ɓe taƴi ɓe piye mayɗe he tan fa hayye o wurti nde wurti o dari ɗaɗi ɗi gone yaltinde ƴiƴam o dari ɗo ɗaɗi makko ene jaltinde ƴiƴam ɗo ɗaɗi ɗi jaltinte ƴiƴam ɗo o wi ko kaari e kaari mbarimi o haali warɗe mo ɓen noon ko ɓiɓɓe bam makko en elle kanko omo joguino jawdi kono ala ɓiɗɗo o ala ɓiɓɓiɗɗo ɓe mbi noon so juuti balɗe ne wawi ɓe maaya eywa ɓe mbasa hawrude hen e ndonu makko ɓe mbarimo beele ɓe dona kaake ɗe ɗum waddinoɓe wadde on saaha noon nde o wurti o wi ko kaare kaari mbarimi ɓen mbara ɓen donani kadi mbara eyo Allah wi kazalika ay wurtinde oɗo mayɗo no gurtinirmi oɗo mayɗo ni yuhiyillahul mawta ni Allah wurtinirta mayɓe fof o yurikum Allah ene holla on ayatihi dalillaji gotin paago hattan mum la'allakum bele jo onon yimɓe ɓe taqiluna oɗon paama gandon annal qadira ala ihya nafsin wahidatin bawɗo hattande kattanɗo wurtinde fittanu wotru o kay qadiru ala ihya nufusin kathirati on e hattani wurtinde pittali kewɗi wadde gonɗine wana Allah wi o waɗani on ni o holli on summa qasata qulubukum onon yahudiyankoɓe ɓerɗe mon jori mbi kos min baadi zalika caggal ɗum ɗo ko waɗani on ko fahiya ɓerɗe ɗe kal hijarati mbay kono kaaƴe no yorde aw asaddu qaswatan ɗaccuni ɓerɗe mon onon heefereɓe ɗe ɓuuri yorde e ndiyam ɓuuri yorde e hayre saabu wo inna min al hijarati ene kaaƴe he lama yatafajjaru ko ene ɓuccito min hum ala an haru calli ene kaaƴe ko ndiyam ne yalta e mum wo inna minha ene kaaƴe lama yashaqqagu ko ganduɗa ene seeko fa yahruju minhu lmaw ndiyam yalta e mum wo inna minha ene kaaƴe lama yahbiɗu ko ene fukko ummo dow yana less min khashyatillahi sabu hulde Allah wa qulubukum la tataassaru wala talinu wala takhshaw ɓerɗe mon noon battinani kulol Allah ɓerɗe mon newaki ɓerɗe mon ñorguilaki on kulani Allah wama llahu wanani Allah bi ghafilin omo weltindi amma ta'maluna ko golloto Allah yejjitani ko mbaɗɗoton ko Allah gongani ɗanaki wa innama yuakhirukum ay Allah nemniri on tan ko li waktikum ha mayde mon yonta kono Allah ne gongaki kala ko mbaɗɗamo wona omo yejjiti wona omo gongi wona omo ɗani wona omo ronki ala o fatan ko tottanoma ko gabbon ñamannoɗa kon ha jonta dihal jarannoɗa kala ha yonta so gasi o itta fittanuma inna rabbaka la bil mirsadi Allah nana garas fanma heñaki heñ ka garo kaɓɓeɗa ha mbiɗa kotoɗos tawamo aɗa ummu o sordata gasoil o nelata gendarmerie Allah ko Allah wona neɗɗo ay joni so chef de brigade dañe ma haaju ala sago mbaɗa oto gasoil so ɓe jettima sa dekkoni ɓe beddo e ma ceenuji Allah noon wona noon waɗat neldata gendarmerie neldata gasoil ɓatta moletaji ko koreji ma kay nagganma kaɓɓuma ha ɓiica nannuma e bagui danejo beddoma e gaska pawa helle ɓe jaaha a jogo dillude a fiyat tan ko piiɗa ko encore tan pardon ala a fattaɗama una onon julɓe ɓe on ɗaminto an yuminu kamɓe he yahudiyankoɓe oɗon ɗamini nde ɓe gonɗintala kum wonande on ɗami hoto ɗamini ɗe ɗum on dañata wa qad kana laatinoma fariqun fedde min homi mabɓe yasma'una ene keɗotono kalamallahi haala Allah anani de eɓe keɗotono haala Allah yasma'una kalamallahi summa yuharrifunahu ɓe mbaydita haalaka min ba'di ma agaluhu caggal nde ɓe paami haalaka wahum yalamuna eɓe gandi wona annahum muftaruna eɓe kaala ɓe mbaydita haalaka caggal nde ɓe paami ko haala Allah ɓe mbatta heen goɗɗum te kadi eɓe gandi kadi wona gonga sadaqallahu l azim fatiha salat al fatih